Mon ko kala kalden o gonga quoi. Ah, vraiment quoi. Assimi, c'est toi, c'est quoi ton problème exactement? Toi, depuis que tu m'as vu, tu ne connais pas mon problème. Non, kalden o gonga quoi. Parce que min ɗum ɗo ɗum mi moodi quoi, vraiment. Pour dire vraiment, mi moodi quoi. Toi, pourquoi tu n'acceptes pas ça? Il t'aime pas. Tu as vu comment il a attaqué? Hein? Et plus, lui, il n'est pas le même Yoro qu'avant. Tu as vu, il est devenu con, fou. Et tu es toujours. Mais c'est quoi? Assimi. Mais on est fatigué, de. Assimi. Billahi wallahi. Tu sais quoi faire? Il faut rentrer à Côte d'Ivoire. Vraiment. Comme qu'il a refusé d'être ton mari, il faut accepter. Assimi, vas-y. Mon frère. Il t'a pas reconnu. Écoute-moi. Quand tu parles de rentrer là, quand j'ai quitté Côte d'Ivoire, regarde, derrière moi, c'est mes croix. Je rentre plus en Côte d'Ivoire. Ah, o sellani de. Là où tu as fait croix là, tu vas valider là-bas. Je ne rentre pas. Ah, ok. Je dis que je vais rester ici. Reste. Tous les jours. Même si je vais prendre une chaise, mettre ma chaise là à côté, je le vois passer. Il est vivant seulement. C'est mon amour parce qu'il vit encore dans mon cœur. Il n'est pas mort dans mon cœur. Il vit encore dans mon cœur. Il n'est pas fou. Je dis que c'est eux qui ont fait ça. C'est eux qui ont fait ça. Ɗum fof ko an waɗi ɗum. Ɗum ɗon mi hoore. Ana haalnamo wima ɗo mi yahani mi. Fof ko min waɗi. Fof ko an waɗi. Mais mi yalta e ɗum ha laaɓa. Tu ne peux pas rentrer. Tu vas rester. Je dis, je ne rentre pas, mon frère. Ok. Je vais rester ici. Maintenant, tu vas occuper ça toi seul. Nous, nous sommes fatigués. Pour te dire vrai, nous sommes fatigués. Parce que Yero, il est fou. Mon frère. Tu as vu comment il a fait? Tu m'écoutes. Un gros bâton. C'est ça que tu as dit. Je vais gérer ça seul. Ta mission est accomplie. Tu m'as déjà montré là où il est. Maintenant, je le vois. Je sais où il est. Je ne quitte pas ce village-là. Tous les villages peuvent même ne plus exister. Mais ça là, c'est ça, c'est ici que je vais rester. C'est ici que je vais mourir même. Ko enen ngoni en. C'est ici que je vais mourir, je dis. Enen ngoni en cellani. Ɓay enen ngimmi e programme ji o. Tous les jours, je mets à côté, je le vois. Je sais qu'il va revenir à moi. C'est mon amour. Si tu arrêtes pas, il va te tuer. Il va me tuer. Il ne va jamais me tuer. Il ne va jamais me tuer. Là, maintenant, là, s'il a la tête tranquille, il va se rappeler de moi. Il va se rappeler de moi, je dis. C'est parce que si c'est pas lui, il n'y aura pas quelqu'un d'autre. C'est lui mon seul amour dans ma vie. Il n'y a pas quelqu'un d'autre dans ma vie, je dis. On y va. Tu rentres pas tant qu'elle n'a pas. Je ne rentre pas, je dis. Allons-y. Je dis, je ne pars pas. Allons-y. Allons-y. Je vais rester un peu. Allons-y, allons-y, allons-y. Laissez-moi. Allons-y. Eh, laissez-moi, je dis, je vais rester. Allons-y. On part, ouais. An addani kam ɗum. An addani kam caɗeele ɗe. Ko caɗeele ngaddunoɗa. An mesere ma, nene ma maayi. Baaba ma maayi, mesere tan ngaddanɗa min, min jooni fawre Allah. Hol gadduɗo ɓee ɗo? Wona ko an addi ɓe? Ko an. An addi ɓe. An addi ɓe. Kala jawiiɗo mi ko an. Ɓe, wallahi, ay ɓe. Sa yaltuno damal galle ngal ɓe kirse. O ɓe aɓe mbaawi kam. Ko tagi ɓe dogde, ko tagi jettumi sawru ɓe dogi. Gummiɗo Casamance o ko karateka. Karateka, mboɗo faali. Waawi joom sawri heƴani mo, fiya ɗum, kala ɗum, ñoƴƴi ɗum. Min mi hulani ɗum. Kadi mi haalan ma ɓe. Karateka, mi tagi ɓe yaltude. Judo ka min tagi ɓe yaltude tan keɓe nganndi loi. Neɗɗo haɓetaake galle jananɗo. Eɓen damal galle noon panma. Neɗɗo haɓetaake damal galle jananɗo. Kadi mi haalan ma Yero, ay o debbo e Ivoirien ɓe ko ɓerɗe bonɗe jogii. Ayo. Mi yiya omo jogii pistolet. So arti ɗo ngol, ko toy o waɗan ma maaya. Toy. Minen, min njii Aliou, min njii Aliou Dembourou. Eyyi. O yaltini ko jaasi. Eyyi. O wi kala kaalɗo ɗo pullo ko fotaani haalde ɗum, o rewa ɗon, o rewa ɗo boni. A faami? Jooni noon aɗa waawi waɗde noon Ivoirien. Min mboɗo waɗa ko boni. Aliou ko ñawndiiɓe. Ɗum ko ñawndorgal, an alaa ngal ñawndorgal. Alaa ngal ñawndorgal an. Alaa ɗum. Wonaa ñawndorgal, ko cuusal. Ñawndorgal. E yiɗde leñol mum. An ko ngonnduɗaa ko wonaa cuusal, wonaa yiɗde leñol mum, an ko kara ngonnduɗaa. Kara, kadi Yero mesere ma heewi, a fawi heen o. O ko debbo ma. Oɗo wiyam noon. Debbo ma. Min wi debbo ma, o ko debbo ma. Wallahi debbo ma. Wallahi mi wiyatno debbo ma. Oɗo wiyam noon. A resi mo. Mi haalni noon. A resi mo. A resi mo. Haala Buubel goonga. Ka desnoɗo koddu baɗa yejjit. Mi resani mo. Ka desɗo mo. Mi resani mo. O nan so tawri mo ɗo. Piyande toy wiyan ma. Yo. Ɓe ko maw pelle o pelle Buubel taw Mor Sare. Min njii Aliou. Min njii Aliou. Eyyi. Min njii Aliou. Aliou, min njii Mamadou. Eyyi. Ɓen ko ñawndiiɓe. Kadi tooñata. Tooñata. Aliou tooñata. Ɓe tooñata. Cali ko yawaare, kono tooñata. Cali ko yawaare, kono tooñata. Alaa e maɓɓe fof tooño. Kono aan Yero a tampini yimɓe. Aan ka tooño. Ka naato e erreur. A tampini kam. A lori kam. Aan lori hoore ma. A lori kam. Aan lori hoore ma. A liggaaki. Non. Debbo memo Côte d'Ivoire. Wallahi. Sénégal fof wi gasdodira. No wiya o ko debbo Yero. So mi hirsaani mammu. So mi hirsaani mammu, mami hirsu kaw mum. Yero nan aram. Yero nan hunuko hayre. Yero nan koylel. Yero nan wande nan subal madina. Alaa heen fof Yero mo wi, o wi ko Yero aan. Ko aan waɗde. Yero foftin min. Yero ana waawa min foftin. Foftin min. Kadi ay tampere ma nde ɗo sa hebbini kam dérangement. Mami noddu Ibrahima Ba Ranel. Ara tongu ma haa ɓiita yaltin ma wuro ngo. An tampini. Noddu mo. Wallahi mi Ibrahima mi boyi casse de gueule makko. Ibrahima. An aɗa won ko boyi casse de gueule. Sa wiyama ni tan. Emin njano école nde mi ñaman mburu makko. Wona gonga. Wallahi nde min gonno suka mi ñaman mburu makko. Ibrahima hande mburu makko stari mi ñama mburu makko. O haalata so ruttima o wonat école ha hiiri. Ɗum wona piggal. Aɗa andi ko woni piggal Yero. Ibrahima hande mi boyi fiide nde min goni sukaɓe. Ibrahima hande jogui ko place mum. Comci yeeyata. An aɗan heɓi ɗo aɗa dugde. On kay fiima. Nana jogui place mum. Raneru, Raneru. Ɗo jogui place mum. Mi yeeyi comci yeeyata. Kala ko cohluɗo a mahi. Yo ar min kam. An Yero ko kaɓeɗɗa? Yo ar min kam. Yero a irti tension. A wari kam. A tampini kam. A ɗomɗini kam. A heyɗini kam. Hay diinam a bonni. Yero an joni an woni holos? An woni holos? Aɗa andi ko heddani ma Yero? Geƴƴelal. Aɗa andi geƴƴelal hakkunde suudu mi ñiɓa ɗon leggal. Mi adda kannareeje ɓutte ceen mi humma hen. Joni ɗum heddani. Wallahi mi hume. So mi humanima o ware. O ware. Caggal tan a wiya jaɓa. A tampini kam Yero. Min mi maayi. Joni woppam mi saɗa joni. Ƴeewa. Min taw mi humatama. Holmo kuma? Min huma. Taw ƴeewa mi humate. Mi tongete. Min kala nde jewɗa humde. Kala nde jewɗa humde. Mi tongete. Min so mi tongima. So mi tongima. Wallahi so mi tongima. Mi soofa e dow ma. Min. Ewi. An aɗa andi nenam wona hen hay dara. Elle est tellement occupée ko ɗum tagi o haalta e haala he. Hay dara o wonani hen. Laisse-moi te. En parlant, tu es en train d'arracher mes cheveux comme ça là. Ta main, ta main. Toi, tu as dit ta main. Elle n'a même pas voulu assister à mes problèmes. Toi, tu parles de ta main là. Elle est là, elle m'écoute. C'est elle que je parle là. Moi, je n'ai pas parlé avec les murs. C'est elle que je parle. Elle ne voulait pas assister à mes problèmes. Si elle avait assisté à mes problèmes là, tout ça, ça n'allait pas arriver là. Pourquoi elle n'allait pas là-bas pour aller parler avec ces gens-là? Mawya, mawya, inchallah. Laisse-moi tranquille. Elle est là, elle m'écoute, hein. Elle m'écoute. Elle a ouvert ses oreilles là pour m'écouter. Si je parle, elle va parler derrière moi. Asmi. Asmi. Asmi, toi, tu es ma fille. Il ne faut pas te comporter comme ça avec moi. Asmi, toi, tu m'as vu faire le travail de la maison, non? Je suis tout le temps dans la cuisine. Je suis en train de linger. Je fais tout le travail de la maison. Et toi, tu veux dire que je ne veux pas aller chez Yacine pour parler avec eux? Hein? Tu n'as pas vu la linge que j'ai fait aujourd'hui? J'ai vu ça. Mais attends un peu. Moi, je suis en train de me préparer pour aller là-bas. Tu sais que ton mari là, il n'est pas lucide du tout. Je vais essayer de parler avec eux. Tantine, attends, attends, tantine. Si tu ne veux pas des problèmes avec moi, ne faut pas dire à mon mari qu'il n'est pas lucide. Faut pas dire à mon mari qu'il est fou. Il a des dépressions. Depuis que lui, il a quitté Côte d'Ivoire là, à mon absence, il a eu des dépressions peut-être en cours de route là. Moi, je ne sais pas pourquoi il a quitté Côte d'Ivoire. S'il était là-bas, il restera toujours normal. Non, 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 si, faut pas parler. D'accord, d'accord. Si ton mari il est lucide là, pourquoi il ne te reconnaît pas, toi? Hey, faut pas dire qu'il n'est pas lucide, oh. Lui, il est normal. Il est normal. Pourquoi il ne te reconnaît pas? Moi, je connais. Moi, je connais ici, là. Peut-être que c'est sa famille qui est là, qui ont fait quelque chose à lui pour qu'il oublie les choses qu'il avait fait avant. Parce que je ne sais pas. D'accord, d'accord. Depuis que je suis venue là. Eh, d'accord. Oh, faut pas parler de... D'accord, d'accord, écoute-moi. Eh, Asmi, regarde-moi. Asmi, toi, moi, je te regarde comme si tu es Fatih. Là où je regarde Fatih, là, c'est là que je te regarde. Si c'est elle qui avait problème, là, tu vas aller régler ton mari. Non, il ne faut pas dire ça. Tu sais, regarde-moi. C'est pas elle qui avait... Écoute-moi. Toi, tu es mon enfant. Salamu aleykum. Mbaɗɗa? Aleykum salam. To debbo ma woni? An kaldemi de, to debbo ma woni? Jeynaba. Innde makko ko Jeynaba. Haajam alaa he, mbimi tan to debbo ma woni. Eyi, jaabo mi. Omon ɗo walla o alaa ɗo? Omon ɗo, omon nder waañ. Jeynaba he. Fat, fat. Jeynaba, an kaldan mi, a yaltuɗo kam mi cohluɗo ma. Mbimi ya yaltuɗo kam mi cohluɗo ma. Eyi. Allah jaɓi. Min hay 100 yawata ko min. Eyi. Kami 100 no yimɓe fof, so 100 wi no yawo kam tan mi forƴo ɗum nange hoore kellal. An kam Sira Tekkon a ari law koy hannde? Sira Tekkon, Demba Tekkon pondumi heen. An ɗee ɗoo balɗe ƴeewto ko ndefata ko. Maaro ma ko kam ena manki lamɗam. Welaani hay dara so tawi ka pewowo. A wiyat ya meɗene, meɗene ɗa barme ma. Kono ko ndefata ko, ko tekum tan ngaddanta min. Ɗum ɗon moƴƴaani. Buube. Moƴƴaani. Aɗa anndi ko njiɗmi haalande ma? An kam wonaa min mboɗo defa. An kam woni ka defaani ni. An Buubel, an a heɓi min mboɗo naatan ma waañ. Jamma e ñalawma, suba hay kiiɗe mboɗo defan ma, aɗa wotto an e gorko ma. A naatanaani kam waañ. Ka joɓateeɗo. Ka o koko yoɓata ma lewru fof 7000 o yoɓata ma. So tawi noon omo yoɓ ma lewru fof 7000, aɗa defa. Bone yoni kay ko nokkanta min ko timmaani hay feccere kuddu. Buubel, heɗo mi. Ɓeyda heen kadi. Ko nefata ko wona tekum natti jarde ɗum. Natti jarde ɗum. Min joɓat tan. Buubel, aɗa anndi ko njiɗmi haalande, min mi wonaa giƴe. Kadi hoto yowomi. Ay min kam mboɗo mi yoɓe, mboɗo mi defa. An kam wondi ka waawa defde saha njoɓeɗa. Onon kam on e selli. Nduttoɗa kadi mbiya nokkanteɗa ko seeɗa. Ay cikkata kam kulɗo ma. Ko piinoɗa ham ko. Ko nden wonno, nden piyannoɗa ham kono wona jooni. Natti koko iwi haa laaɓi cer. Ndefu ma so welaani tan haalete, sabu ko kaalis amin min jetti. Kaalis o annda no dañira haa kawam na ara na yoɓa. Nokkana min, awa nokkanta min waɗa ha barke. Otti kadi ko ndefata ko kadi waɗa ha barke. Wona noon. Eyi, kawam waɗi ɗum. Mi wiino mo tan yo yaa tan Carrefour Bogge, ba tracteur nan ɗon. Alaa fof to yahata e aduna he waawi defde haa maayi. Ba tracteur. An ka woɗɗo radio ma alla ko holɗum? Oɗo ratatatatat ko kalta ko, ko woni? Mbaya no noddinoowo ni. Sami moɗi radio. Mbaya no noddinoowo ni. Wona a wiino mi fiino ma yejjitani, cikkannomi ka yejjiti. Kono ndehera yejjitani. Ay ngol ɗo mi ñuuset. Buubel mi wona giƴe. Wona hannde. Wona hannde. Aɗan ko jinmi ndewa ɗo rewɗo. He, rewɗo. Mbimi, war seese, jam jam mbarata. An bonde ma ɓernde nde to ittuɗa ɗum, an aɗa boni ɓernde koy. Aɗa boni ɓernde. He, yaltu gallam o. Defa ko moƴƴi. Babba ha wona seesa. Aɗa yoɓe kay, defana yimɓe ko moƴƴi, dattana ɗumen ko moƴƴi. Kuddiyel gootel. E kuddiyel elle men no sukuñaaɓe. Elle men no sukuñaaɓe. Wona laawol, aɗa yoɓe 7000 e ko fawi. Ah, cikkoto min ngannda koye dow amen nguurɗon. Koye dow amen nguurɗon. Kaalis amen min ƴetti. Là où je regarde Fati là, c'est là que je te regarde. Là, on va faire comme ça. Je termine ce que je fais. D'ici demain, je vais aller là-bas parler avec Yero et Yacine et Baba Galle. Je vais aller parler avec, c'est sûr. C'est sûr que tu vas le faire. Il faut manger, rire, boire, faire tout ce que tu veux. Moi, je vais parler avec eux, ok? Si tu fais ça, tantine, tu sais, moi, même massage là, je sais faire. Moi, je vais te faire tout ce que tu veux. Même tresser des bonnes tresses là, je vais faire. Et là, il va me faire des tresses. On va devenir des amis. Mais si tu ne fais pas, toi et moi là, Eh, non, non, non. Regarde-moi, toi et moi là, c'est fesse-fesse. Voilà, c'est fesse-fesse. Épaule, épaule. On va faire comme ça. Non, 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 tu ne vas pas faire ça. Moi, je vais... D'accord, je suis d'accord avec toi. Je vais continuer ma lessive. Si je termine là, elle va faire du thé pour nous. D'accord, il n'y a pas de souci. Je vais aller parler avec lui. Eh, ma copine, les tresses, faut pas oublier de. Non. Je t'attends. Ok. Neene. Wona wima oɗo ko kangaɗo battuɗo haqqille. An cikkuɗa ndeke de o wattani ma haqqille. Ka haalani e haala makko he ko fof ndeke mo watti hen haqqille. Mi haalani hay fus. Mi yahaani toon, mi haalani, mi jogorani haalude toon, mi jogorani yaade toon. Cikkuɗa ko mbimom ɗo ko mam yaha toon, mam wonni mi watta ɗum. Ɗum ko haw deeƴa tan o ñaamo yaro koy. Min ma a sikka an a ƴeewi kam tan, min e manam tan mi ɓorno paɗam, mi yaha ha galle Yero en pour wiyde o kangaɗo yo ar ƴetta. Wallahi. Ay min yawi kam ko an ni gadduɗo mo ɗo moore mi haala. Mi fuutondirte mo ko tan hawa jooɗo o ñaama ko ɓii jannano. Mi torkinta ɓii jannano ha aduna gas. Ɗum tan tahi mbeɗa fuutondira. Mais min an sa findinama e ɗoygol mbiɗa mboɗo yaha mbaɗa nawma galle Yacine ɗum ma jaɓ ɗum a. Min o min pul. Yalla haɗana. Min mi nawani. Yo loote ɗon ha jamala e makko. O ko kangaɗo de, ko jogori waddemi ɗo e hakkunde galle ko. Yata oto mi tawe. Wallahi watta ɗum haydara. O sellaani. Aɗa wiya Yero ko kaangaaɗo, kono ko o buji, ɓuri bujitaade. Ni so o selluno kay, ndo arta ƴeewde gorko wi heftinaami tan mbiya maayde. Ƴeew nde mbimomi nde Yero ƴoƴaani, o wi tan komo fiya. A yii no laawori. La ilaha. Onon kam buubel ko natta maalo. O sellaani de. An kam a yii o. E yan taw haydara. Gila ngol miɗa haalde ma, a tewani mi notaade. Kadi a nanaani kalanmaami ko. O sellaani. Min kay mboɗo anndi o sellaani, kono kay wonaa ni o foti naatirde ɗo. Geɗe kaangaaɗo fotata. Dès le début mi haalnii ma no yaarata, mbiimaami woto naat heen. Oppu mo waɗna hoore makko. Kanko e gorko makko fof ko gootum. Ɓe cellaani. Min mi salaahi ɗum de, kono aan kam a yii ko ndefanmi ko, a ñaami heen kam mboɗo sikki. Wonaa heen ngottimi. Mi waɗaani heen lamɗam. Ah, ɗum ko haala kaangaaɗo, o sellaani. A yii mo ni, wonaa yinde mbimomi yo yaltu de. Jooni noon ko ɓuri ko yaawde, ko ɓuri ko raɓɓiɗde kadi mbiimaami yaltu heen. Oppu mo waɗna hoore makko. Yaltu e nguɗo ndefu. A nani o bonni innde ma. O wi aɗa yoɓe 6000, 7000. A nani ko haalta ko? Eɗen mi haalan ma. Aɗa anndi kanko so woniino kanko mi defantaa mo. Sababu nde kaaw tagi mboɗo defana mo. Buubel o suusaa kam hay seeɗa. Ko wonaa buubel noon, ko loowaaɗo. So loowano ho darta ho ɗo mo haalde am ɗiɗo konnguɗi. Ɗum kam o suusaama. Ko mbiɗa mo yalti min tan, dañnomi ko surprise no yalti. E noon. Buubel de sellaani, mbon nana noon yimɓe ɓe mbiya o sellaani kanko e joom galle makko, kono timmi noon. Aan a defane a ñaam duttoɗa mbaɗa ham attaqué, ngara haa e galle mbiya ndefami ko tehu. Ndenaani en tawa de, so min ko paam, yaltu heen haa laaɓa. Annde kanko jiiɗa, janngo jiita gorko makko. E moƴƴi, min continue a ndefam ngu. Omo ara noon, ngan jooni o yetto kadi. Ɗo, omo suusni attude ɗo e galle hannde. Ala, almuudo nulal, kono wonaa kanko. O haanga. Eyi, jooni kam, caggal Allah wali, Allah addiima. Min kam mbiyatmi ko alhamdulillah. Sabu hay so tampere laabi ɗiɗi wonno, ma won feccere kam hankadi. Ɗi ko njiɗɗa haal? Njiɗmi haalde ko Yero. A yii Yero ndeken, saɗa teski nde Aliou Dembourou waɗanta mo paas o yehi Côte d'Ivoire. O woni toon haa woni lebbi tati, mi anndaa ko ɗiɗi, tan o noddi ɗo téléphone, o wii men ko jiɗɗo resde. Woyi, min mi siftori ɗum. O wii men ko jiɗɗo resde. Ndeke ko jiɗɗo resde o, o resiino. Ndeke ko desnooɗo, wonaa ko jiɗɗo de, ko desnooɗo. Aan ko jiɗɗo resde, ko ɗoon tolniɗaa? Ko desnooɗo, ndeken. Mi yiyaani debbo, mi haalanaaka hay debbo, mi nanaani kumɗo, mi yiyaani hay dara. Mbiyatmi tan ko resa. Jooni noon debbo ummiima Côte d'Ivoire. Ari lebbi jeegom ne woni ɗo e wuro ngo ne yiilo. Ene yiilo Yero. Ko ɓuri haawnaade tan Yero yiiltowi. Jooni noon waɗata, waɗata haa sukaaɓe ɗiɗo worɓe ngaddi mo ɗo. Ngaddi mo toon ɗo e galle he. Kanko debbo, kanko e Yero ñande heen e buubel. Ko Allah tan waɗi sutura. Buubel alaa fof ko hedde ɗo e galle. Yero ne wi woodaani. Aɗa anndi haqqillaaji ɗi mbelaani. Yero sellaani, buubel sellaani. Debbo ari, wi ko Yero ko gorko mum. Aɗa anndi ɗum kam ko caɗeele. Aɗa anndi ko woni? Ay ɗum, ko an haawi. Min Yero resiino Côte d'Ivoire. Ene wayno deedi juuɗam ɗe ni. Kadi mi meeɗi haalande ma ɗum. Saɗa siftora. Tubaab Njaay neldi kam ɗo vidéo ji makko e photo ji makko, ngaddumi ɗo kollumaami. Ɓooyi. Ɗum cikkanmi, aɗa anndi gonɗo Côte d'Ivoire ne waawi yahde marché, ne foddo e client eɓe, hay naalanke ne fodde. Ɗum tan cikkannoomi. Yero, so ari ɗo, o wi Yero resiino mo. Ene laaɓi cer. Yero ne, o ne waawi waɗde ko ɓuri ɗum. O ari, o arti. Jooni kay, jooni noon Yero, mi wii mo kam Yero ndeno e jooni o jiita. Jooni noon heddii ko ƴeewen holno mballirtaami kam heen bannge. Parce que sa buubel Yero tan ko charge. Saka o debbo mo njiimi ni, so fuuntaaka, ɓe mballondiraaka, o omo waawi fellude Yero. Ari de ko goonga de. O ari de. Wallahi o ari. O ɓurni ora. Mi tini o ari de. Njehen calminemi. Mi yimi kam mi ngarmi haa paani mi damal galle o mbimi yo mi yurno. Yo mi yurno so taw mo mi yimi. Njurnumi noon, njiimomi on ɓurni oras. O lootiima hawa pare on ɓurni oras. On ɓurni oras mon toon jooɗi. Njehen. Mukku, mukku. Ko woni mukku? Jogorani wadde ɗum. Wona ko goggo meɗen. So woni goggo men noon, min kam mbaɗa ko fof mbiɗa anndi ɗum. Mbaɗa ko fof mbiɗa anndi ɗum. Alaa ko addi mo. So wonaa ɓe ndesan ma oɗo debbo. Min kam mbaɗa ko fof mbiɗa anndi ɗum. He, ina waawi ar taw wonaa ɗum addi mo. Ina waawi wonde taw wonaa ɗum addi mo, sen njahaani haa njodden e makko, an no mbaawira fa miijaare ɗum. Est-ce que kanko o anndi, est-ce que on debbo ari? Omo anndi ɗum. O anndaa ɗum wonaa? Omo anndi, omo anndi. A Yero, aan, woppu koyaagal ma ngal. Woppu koyaagal ma ngal. Ngadda neɗɗaagal ma ngal. Aan ƴeew, aan goggo Yaasin no foti lebbi kaw nan ɗo. Goggo Yaasin wi na ara walla ari? Ah? Oɗo tuubaako ara tan, ah? Tan goggo Yaasin ara. Ƴeew tan no mbayi sukkondirde ni tan, nganndaa ɗum ɗo wonaa meere, aan a miijotaako. Min mi miijiima ɓooyi. Déplacement ji maɓɓe ɗi fof mi miijiima. Mi waɗi ɗum kole. Anndi ɗum ɗo wonaa meere. Wonaa meere addi mo. Haali goonga noon. Wonaa meere addi mo. Eyi, waaji o are wuro ngo tan goggo Yaasin ari. Eyi. Aan a miijotaako. Miijotaako. Kaw wiyata ko waawaa heen hay dara, dara o nodda goggo Yaasin. Yahaani, mi salminoyaani mo. C'est vrai de. Salminoyaani mo. Alɗa ko ko were. Enen en ngalaa neene, en ngalaa. Cikkannoomi ka ɗakkitiiɗo men ndeke hakkille ma o sahaaji aɗa arta quoi. Hakkille ma o sahaaji aɗa daña réseau. Min mbeɗa miijo. Aɗa miijo? Miijo, en ngalaa ballo, en ngalaa hay gooto. Jooni mbinoomi, nodda neen Kajjata Joop. O walla men e feere. Neen Ayyatu. Eyi. Noddu neen Ayyatu, o walla men e feere. Kanko tan yiɗi men ɗo, kanko woni neene men. Ayi, mi haalan ma ko ɓurmi de haala. Ayi, o buusaani ɗo. E o funtude ittaani ɗum ɗo. O yaɓɓi koɗo laaɓi cer, abbi ko gorko mum. Ɗum jooni hol feere nde? Feere nde? Min kam a tampini kam. Aɗa waawno accude kam tan to jooɗinoomi to. Mi maayi. Mbeɗa jooɗi jondam. Mi waɗata ɗum, mi maayi. Kono aɗa rewa yam tan, ar, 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 hay comcam paraani ñoote. Ɗum ko ma feewne de. Ma haale haa ɗigga. Haa ɗigga kay. Kam ko mi anndaa fof. A addani kam problème tan. Ƴeew no ndefirɗen ɗum. Ƴeewen hol feere nde mbatten. Buubel kam mboɗo anndi ñande mbiɗen debbo o ko garooɗo ne ƴeewane ɗo wonda ɗo e Yero. Ɗum kam ko kata. He, ko kata yo wona kata, o ko debbo makko. O fepindaaki ko haali ko, o haali ko ko laaɓi, abbi ko gorko makko. Eyi. Jooni noon, enen Allah fawi caɗeele, enen tan Allah fawi caɗeele. Jooni Yero sellaani, jaɓaani dewgal ngal. Buubel jaɓaani, sellaani. Enen hay sen paamiino, en mbaawaa guŋnaade heen, parce que min dewgal dal ngal huma ko jama, mi waawaa ɗum guŋnaade. Ee, dewgal koko huma. O ko debbo makko. So yi o jogiima fimde, arde haa ɗo, ummaade haa to Côte d'Ivoire woni to. Enen, yimɓe men nan toon, nan toon canki ngonta artude e Fuuta. Nan toon ndesondiri e maɓɓe. Te aɗa anndi ko ɗum ɗooji bonɗi ɓe mbaɗata e maɓɓe. Hay Yero ni no wayni ni, hay kanko ni, kanko famille de oɗo debbo o kalta. Mi yaltinaani ɓe heen. Sabu nde ummotoo ɗo mo yaha nde aɗa anndi wonaa ni o waano. Wonaa ni o waano. Yero artu même hectare leydi men ndi tan hakkille ɓe pef yehi majji tan complètement, complètement. Jooni noon, taade ko noon. Caɗeele de. Dara so mi gayni, mi nodda Kalidou Dembourou gila e law. Ƴeewen no ndeglirɗen problème o, sabu oɗo mo mbiɗa ari, hankandi tati memata jeegom, hay gooto waawa yaltinde mo wuro ngo. Mayram Sy, kamɓe ɗiɗo tan njiɗi kam. Eyi, Mama Ayetou. Eyi, Mayram Sy. Eyi, noddu ɓe. Mayram Sy nan Amérique. Eyi. Noddu ɓe. Ɓe ƴeewa. Jooni, woppu mi yaha mi ƴeewa holko tagi mo arde. So mi anndi ko tagi mo arde, après an ngara calmina. Wallahi ɗum addi mo. Wallahi mi salminta mo. Mi salminta mo. Min o ɓurani kam hay dara. O nanngata dewgal makko, yiɗa yaltinde mi e dewgal am.